weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñankari to korkoƴela to madina alheri to a woyni to gawinane to guetama to radio tata Cheikh Oumar to radio tare ko on takkusan juula ha to galle ceerno Habous Diallo to Kidira e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mouhamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie o darima ñalawma alarba hanki o yeeso ñawoɓe tawi kadi ko audience makko cakkitiɗo ko fati e on dossier kanko hoorejo ɗi ndi no holliri tigui wonde oɗon kay ndeɗo ñawore ko règlement de compte mais on to leydi Sénégal jagorgal to leydi Sénégal jagorɗe joyyi tubaɓe kay juuɗe mumen moddi ko fati e muñari e saaha laamu Macky Sall tawi ko Cour des comptes ɓe moddini ɓe kamɓe joya kala inde mabɓe caktama to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde jamma hanki o ɓe mbaɗi tigui opération pattam le miijo e seɓɓitiɓe tawate ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe hewɓe ɓe nanggui kadi yonɓe ɓe bonniniɓe matériel kewɗe no feewi e nder falde san kedde Afrique ma jabbo asal sana Oumar Mbocam habaruji men jolam jabiri jeeten ko ha to leydi Ukraine to leydi Israël to leydi Iran to Rome ha to France bisimilla moon e ketki hotodirte joni pren paccere salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadinɗo ɓalawale danwal kala gando binde laaɓaɗo leɗɗe gorko mo melga wuuro jinneji Allah nulɓirimo gandal omo safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawra ɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawra ɓe yanoɓe barogal wonduɓe gorko ladde ha e debbo ladde kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawra ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli musoji ɓalli guloji e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe wonduɓe prostate e fiɗaɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maltana ko balle tati kadde toon mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓe wonde ustaraɓe gorago yaw yitade koye men e jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilaneɓe makko ewɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sa yiiɗi hebdemo to banggue appel numéro leydi Mauritanie mbatta ko 46 mbatta ko 46 94 81 46 94 21 91 so tawi jiɗɗa hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko niwe ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala enen tawi ɗon ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkude de mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune mbadden danɗo faade makko
kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque qiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone e alkamisa nogas e nayya lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyya habaruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Haali Abouba to karallagal ha mbawal yiide en to banggue nete ɓosojo ko miñi men sehli men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie puɗorɗen Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie tawateɗo oɗo saaha kala e nder kasuji o darima alarba hanki o yeeso ñawoɓe to tribunal mo Nouakchott o nanguiraɗo noon koko fati mbuñaari e bolƴingol ngaluji kewɗi tawi ko ngaluji leydi ndi e saaha o ardino leydi ndi yeeso ñawoɓeɓe noon ha yeeso jawɓe yeeso ñawoɓeɓe noon yeeso ñawoɓeɓe noon ha joni kanko mo heddi kay e wiide wonde kola haute cour de justice tan ko kañum tan kay jogui hattani e jogui ndimagu kay e hattani wawde ñawdemo o yeddi noon ha soori ladde ha yeddi kay ha soori ladde ko tuma e makko ko kala o wi kadi oɗo procès kay ko ala ko woni e makko so wona kay ko wiyete règlement de compte siftinde on noon guila décembre 2023 tribunal des premières instances waɗinomo kay rekkoni coupable tawi ko mbuñaari e bojjigol ngaluji leydi ndi on tribunal noon taƴininomo duuɓi 5 e kaso kadi dendagal jeeyi makko e ngaluji makko kala tette ha laaɓa artire e juuɗe laamu o haali o haali noon o haali kadi dendagal droit ji makko o haaɗe kadi dendagal droit ji makko civique kala woni tigui o wotatake nder ɗiɗon duuɓi kala ɗiɗo lebbi kala noon koye plaidoirie tigui avocat ji ɗi gonno avocat ji ɗi kay goni
alaaji ngene kay ɗiɗo duuɓi kala ko hen ɗiɗo lebbi kala ko hen ɓe goni kay koye mbadi noon tawi koye kuura koye ndina mbadi noon kuura d'appel felliti tigui felliti tigui cour d'appel felliti tigui noddudemo kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz hettademo kay ko adi koɓe jandina ñawore nde kay ha laaɓa keeɓe udda oɗon dossier kanko Mohamed Wul Abdoul Aziz noon holliri kay wonde kanko kay holliri kay wonde kanko kay wona kanko kay joni juuɓi joyyi koye kaso o woni ko kaso woni kadi ko kaso woni holliri tigui wonde kadi ko kaɗaɗo tigui haqqeji makko kewɗi no fewi o wi kay haytin ko taƴodiraɗo kadi e windere nde kala o holliri hayto banggue famille makko woni galle makko kay ɓe dokkatnoma téléphone ko yontere foof ko lawol gotol kono hay ɗum kadi téléphone noɓe tawi tigui ene waɗa sirra lekkude koye ñukidede hewɓe ken goni ɗum noon kanko Aziz noon o yerima cour d'appel o nde joƴƴinta kay oɗo dossier saabu wona wona kamɓe kay jogui dimago wawde ñawde mom ko o holliri ko la haute cour de justice ko kañum tan jogui hattani wiide ene ñawamo tawi kadi o ɓaggi ha joni koye kuulal ngal capanɗe jeenayyi e tati woni article 93 Aziz noon holliri kay ɗeɗo ñawore kay ko règlement des comptes kañum tan woni ɗum tan woni ɗon siftinde on noon Mohamed Wul Abdoul Aziz o laamino gendi Mauritanie ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati woni 2008 ha 2019 caggal kay nde o waɗi mandaji makko ɗiɗi e gardigu leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hewɓe teskima kay guila hoɓɓe Sénégal naɓe guila kay nawta itta tigui nanga jaltina leydi ndi tawi kadi koɓe gondani e kayitaji ɓe natirani leydi he kadi ne foti natirde yiila nden noon taskama tigui liɗɗi ene tiiɗi no fewi yiide liɗɗi ne tiiɗi kadi haysa yi cogguji ɗi ene cattino fewi ha tengti noon e nder jeehe Nouakchott mani mbiya kamɓe Sénégal naɓe guila ɓe jii koyto kay mani hewɓe kollita kay yatoɓe koddani e ɗiɗon liɗɗi hay seeɗa kay hay seeɗa kay mo yimɓe jiyata o so tawi kala cofiɗo kay namdi no kile foti heewi ko feccude junggo Allah kay tiɗgol cogguji Ibrahima Sarr noon ko responsable pelle tawi ko pelle ɗiɗi awoɓe e nder leydi Mauritanie nder Nouakchott o holliri tigui holli tawi ko pelle awoɓe fina tawa e nder leydi e nder Nouakchott o wi noon nakkugol liɗɗi ɗi e oɗo saaha kay ene saabi ɗum ko sifaji ɗiɗi gueɗe ɗiɗi woni sababu gueɗel gadden guela o holliri tigui wonde oɗo saaha joni ko changement climatique woni tigui facteur climatique e oɗo saaha wona saaha mo liɗɗi keɓoto o holliri kadi wonde kadi ko awoɓe kay hewɓe ko awoɓe hewɓe tawi ko Sénégal naɓe nawta ko heddi joni tan ko pelle ɗiɗi tawi ko gawoje woni ɓen witeɓe tigui wiyete ɓen taw ko jeeyaɓe jaagunaɓe ɓen noon jaagune tawe to banggue worgo ɓaaƴo hirnangue Nouakchott wondude ɓen witeɓe les Imraguen ɓen noon igamɓe gennaɓe noon tawate ko banggue nord Nouakchott ɗeɗo pelle ɗiɗi kala ɓeɗe pille awoɓe ɗiɗi noon o holliri tigui mbawa tigui huɓtidinde dendagal ko hade jine liɗɗi e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen haali Mamadou Diallo ko sarɗiyanke nder suudu sarɗeji ndu leydi Mauritanie o wi kay kene wona joni lebbi o haalino e nder suudu sarɗeji ko fati kay e présentation des lois d'immigration o jertinino noon yimɓeɓe ha tengti e laamu ngu kay toɓɓe kay tawi ko toɓɓe sensible ko fati kay e ɓaleɓe ko fati e ɓaleɓe Mauritanaɓe hewɓe kay wonɓe nder leydi hen ha joni tawi ko ronkuɓe hebde kayitaji mumen ɗawaɓe kay ko fati hebde kayitaji mumen taw ko kayitaji état civil ɓen ronkuɓe hebde kayitaji noon ina jogui kay risque nanguidede kay e hoɓɓe oɗo saaha joni tawi ko hoɓɓe wonɓe nawtede tawi ko natɓe leydi he ɓe gonani en règle ƴe jeltine kay leydi mumen o wi hanki tan Mauritanie naɓe joyo naggama nawama to commissariat d'Arafat o wi noon gueɗe baɗini so rentaki kay ene wawi tigui jibinde fitinaji so yimɓe ndenaki kay ne wawi wonde ha tigui siftine yimɓe kay fitinaji tawi ko fitinaji bannoɗi hitande 1979 woni les événements de 89 ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden to leydi Sénégal wonnoɓe jagorɗo joyom
e saha laamu Macky Sall tuumaɓe kay tuumaɓe juuɗe mumen ene moddi mbuñaari mu boddi kay borjingol haalisaji kewɗi taw ko covid 19 kamɓe e jeeyo kala noon inde mabɓe ñalawma hande o caktama ha laaɓi kamɓe e jeeyo noon justice mo leydi Sénégal ene joofiɓe feɗenu kamɓe e jeeyo kala ɓoyataɓe nder o yeeso ñawoɓe ɓen goni ko ardi fof ko biteɗo Mansour Faye rewi hen ko biteɗo Moustapha Diop ɓe ndiɗo kam indi mumen gandanoma ɗeɗo balɗe kala tataɓa o ko biteɗo Aissata Sophie goɗɗo on Aissata Sophie Aissata Sophie Gladimi goɗɗo on a yaɓone wiye Ndey Sali Diop battowo jeeyoɓo wiyete ko Ismaïla Madior Fall Ismaïla Madior Fall noon ko gonnoɗo ministre de la justice ko surprise mawɗo noon yiyede kay inde makko limtede kay e ɓeɗo jeeyo tawi kay ko fotɓe darade ko tuumaɓe kay juuɗe mumen ene moddi e mbuñaari kanko noon wona tigui mbuñaari ko fati e covid 19 kanko kay omo juuɗe makko ne moddi e mbuñaari no cour compte o holli taw ko dossier ji goɗɗi wona ko fati ko dossier ji goɗɗi tawi wona dossier ko fati e fond covid 19 ha joni ko ɗiɗi Sénégal keɗoɗen terɗe woni les membres tawi ko jeeyaɓe e commission des lois de décentralisation du travail et des droits de l'homme ɓe suudu sarɗeji ɗi gendi Sénégal ɓe cuuti kay ɓe kolliri tigui wonde ko ɓe sarɗiji leydi Sénégal noddi batu aljuma janggo o nogas joyi e lewru avril 2025 tawi kadi ko ñalo à 11h ordre du jour batu ngu noon koko fati kay heblanade tafde commission tawi commission bitet and ok on commission noon ko halfineɓe kay ko fati e yurnitade ko fati yurnitade kay ɗaɓɓade waɗade ko fati tigui e ɓortugol wutteji teddugal woni ko wiyete l'immunité parlementaire ɗiɗo député ji sarɗeji ɗiɗi ɓen goni ko wiyete ɓen parlementaire uji ɗiɗi ɓen goni noon ɗin député ji ɗiɗi noon goni hono député Moustapha Diop wondude député Salamata Diop ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen police mo leydi Sénégal tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna gonnoɗo commissaire divisionnaire biteɗo commandant Alioune Ndiaye gonnoɗo kay chef de bureau de relations publiques de la police gonnoɗo kadi wolo saha foof noon o wonno koye foftere makko woni retraite makko o wonno koye retraite makko o guila ɗiɗo duuɓi kala ko alarba hanki o noon no gas 3 lewru avril o hooti e joomi ko alkamisa hande noon woni ko wiyete levé du corps woni goski makko o ƴettete suurte tigui to juma tawi ko kan Abdou Diassé ko ɗon juulete wirwirde makko noon waɗete ko sigi ko saare gonga nde yofa ala ɗum foof ko ñalawma hande o ɗe mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina ha joni ko ɗiɗi Sénégal keɗoɗen no gasi tati député ɓe l'opposition joƴƴinino kay jeeyaɓe no gas joyi député ji ɓe l'opposition e jeeyaɓe kay e diɗɗal witteɓe taw ko jeeyaɓe diɗɗal takku wallu Sénégal e groupe non inscrit kay gullitnoma kay ɓe mbaɗino saisi pour conseil constitutionnel ko fati kay e loi tawi ko loi interparatif woni tigui loi tawa ko loi kay feccere e loi d'amnistie baɗanoɗo kay e cilsirtude laamu Macky Sall on loi noon saabino kay ha hewɓe wonnoɓe kaso mbawino woppitede ha oɗo saaha joni gaari e laamu kono noon guila ɓen gaari e laamu kay kullo jinno tigui ko yurnitade oɗon loi taw ko loi d'amnistie wooda hen ko ɗacci ko heddi ko noon pirta ha soro ladde ɗiɗon avocat ji noon no gasa tati ɓe joƴƴinino kayit mabɓe kay hollude wullitade ɓe jaadani hen alarba hanki o noon no gas 3 lewru avril 2025 conseil constitutionnel ɓayini décision mum tawi kadi ɓe tukni koye article numéro 008 2025 hollirde kaya wonde tigui wonde ɓe jaɓani ko ɓen yimɓe laamu ngu jiiɗi walla ko député ji majorité ko jiiɗi ɓenninde loi ɓenninno e nder suudu sarɗeji ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaɓani ɗum on loi kay tawi ko loi biyeteɗo tawi ko na loi noon ɓe kolliri tawi ko interprétative wonde kay ɗum sellani fitti tigui oɗo saaha joni ko lundi yankoɓe keeɓi tigui victoire mum mawɗo no fewi Amadou Ba noon ko député mo Pastef wondude Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef kañum kadi woni hoore jagode gendi Sénégal ɓe kolliri hen mette mabɓe mawɗo no fewi kay
ha joni ko leydi Sénégal kederen nguyka taw ko nguyka jawdi darino woni daabeje ene ɓe hollama tigui e ɗum fatta no fewi oɗo saaha joni nder leydi Sénégal ha tengti noon e nder falde Kaolack e to Kaffrine ha to Fatick kala taskama noon tugui kay ko janvier woni hitande 2025 nde gonne nde tugui kode dari kay fayi lewru mars maydu ɗum temeddiɗe capanɗe jeetati holsere gujjama e nder ɗiɗo nokkuji ɗi limtuɗen hen temedere e ɗin temeddiɗe capanɗe jeetati gujjaɗi noon hen temedere capanɗe jeetato jaltano ñamɗe kay mbawino yitede ɓe kolliri kadi capanɗe jeetato e tato neɗɗo tawi ko wuyɓe daabeje e ɓena wuyɓe mbawino teɓede kay hakkude wuyɓe kay e sottoɓe ko wujja ha tenti kadi e hirsannoɓe kala saaha tawi ko kirse clandestin jeewi tebbuji taw ko tebbuji gujjaɗi mbawi teɓade hen hono no holli kay lieutenant colonel Alexandre Diouma John kañum woni commandant de la légion de Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keɗen jeen ha to Madina Gounass jabɓuɗen correspondant men permanent Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Walaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Khali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe treɓe weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinema Khali Abouba kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass ko ñalawma goto heddi e kirlol Daka Madina Gounass saabu ko aljuma janggo tan so Allah holam ɗo jaaɓi aset ɓafki o wona kirlol Daka Madina Gounass Khali Abouba en jellima Daka o tabarkalla machallah golle tidde golle manje gollama e nder Daka o en jii tan service aji kewɗi tabarkalla machallah ɓeɓe ganduɗa ko wiyete eau clair machallah gaddi ndiyam jonɗam gam ballal mumen e Daka Madina Gounass Khali Abouba noon kadi EDK ɓe ganduɗa ko ɓuuri yaarude to banggue station ngaji kamɓe kadi ɓe gaddi équipe timmuɗo e nder Daka o eɗen gandi hakkude wurtude ngo Madina Gounass e Daka o ko kiloji sappo gonɗi ɗon wadde tan kala hen oto mo paani walla moto mo paani so ƴetti numéro mabɓe ɗi noddiɓe ɓe gara e pante ɗum ɓe mballa ɗum jokka haaju mum taw saɓalanirano muɗum ɓe gari ɓe mbaɗir ɗum gam walande ɗum e Daka o noon kadi e ñalawma hande o ko fati gendarmerie hewɓe yimɓeɓe diwonuji kawɗi e nder leydi Sénégal naati wuuro ngo ɓe ɓini yahtonto Daka o Madina Gounass gam yiide kamɓe kadi Daka ñoɓɓe ɗi yiide kadi nokkuji mabɓe ɗi e yiide kadi ganduɗa palusi ɗum gonata wonde e nder Daka o kamɓe kala ɓe gari gargol moƴƴol goto kadi addori boxuji muɗum kono kadi e footi lelade e foof machallah Khali Abouba bandiraɓe kala enen garda cente e nder Daka o gam ɓe foof ɓe gari gargol moƴƴol eɗen gandi ɓe ganduɗa ko heɓɓe to banggue tebbuli ɗi koyno vétérinaire e jokkodiri vétérinaire o kañum kadi e fewni Daka mum ha feewi dendagal boxuji makko o wi o jokkodiri e ministére makko wawi rokkudema dendagal ko poti liggorade e nder Daka o ɓe kodiri so Allah holam ɗo jaaɓi kala hen kirsowo kala hen mo ganduɗa ken adda tew labbuda rewa e mabɓe ɓe jiiya tew ngu ɓe jiiya dammol ngol gueɗe hisaka darde muɗum e cellal muɗum ha gasa nde fuɗɗo hirtede hayni ɓen hirtoɓe nder Dakaji men ɓen fof kadi en poti jokkodirde mabɓe ɓe mbawa wallodirde ha golle ɗe ndewa lawol ndewna kamɓene addiɓe tan ko wallodirde julɓe ko wallodirde kadi bandiraɓe ha goto kala fodde ko addi ɗum ko wawa ɗum wadde ha timma ha feewa ha rewa lawol taw hay ceede gote ngala hen ɓe ganduɗa ko ICG kamɓene kadi ɓe ɓeydi équipe timmude tabarkalla machallah gam jokkidde e ñalawma goto keddiɗo kone Daka o ɓe jokkiri ɗum ha laaɓa fodde seeɗa keddiɗo kono kadi ɓe jokka ede wuuro ga ha Daka o yetto so Allah lamɗo jawi Khali Abouba tabarkalla machallah hande o sa naati Daka o cikkata mataw ko joɗaɗo hakke kewal yimɓe ɓe hen kene jeeya ɓe hen kene liggo ɓe hen kene pewna ɓe hen kadi kene jogui auto ji men tabarkalla machallah hunde fodiri lawol hano hannirta ni Khali Abouba ko askata ɓawa janggo so Allah lamɗo jawi wonata kinnol Daka Madina Gounass ko musidɗo Amadou Sambalo ɗe Madina Gounass pewɗo weltare TV weltare ɓe fulɓe addudinma Khali Abouba. Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi yo Allah yettin Daka o fuɗɗo e dow jaam o gasa kadi e dow jaam allahumma amina kabaruji men demgal Pulaar seno mima to Madina Gounass paaɗen ko toon to leydi Mali e nder communiqué mo fama ɓayyini alarba hankino gas e tati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe kolliri wonde kay fama waɗi opération mum pattam lemijo e nder région mo Sana ɓe kolliri noon ɓe mbari to noon fodde capanɗe tati terroriste
tan ɓe tetti kadi matériel kewɗo no fewi e nder terroriste en waɗaɓe hen noon en tawi hen ɗiɗo tawa kadi ko chef uji mawɗi no fewi andaɓe e nder fanne ɗe ɓe goni biteɗo Hassan Sangare alias Abou on jeeya koto wuuro witengo si wondude Saydou Sidibé alias ɓuuri lollide Jabiru on jeeya koto Touara ha joni habruji men ɗemgal Pulara to leydi Mali ha joni keddoɗen e nder jonde jagorɗe sakkitinde joɗade woni conseil des ministres sakkitiɗo e nder leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinade ko fate cellal aade hono colonel Asaba Diallo Touré o waɗi toon noon wulango faade laamu ngu e faade ɓesgu leydi Mali kala e oɗo saaha joni hollude oɗo rafi tawi ko rafi biteno Deng rafi ono ƴelliti no fewi omo fatta e nder leydi he o holliri noon e nder yontere mayne nde tan yimɓe hewɓe tawama ene gondi e oɗo rafi tawi ko rafi biteɗo Deng ndeno haali nden haalani noon hoorejo leydi ndi noon kañum waɗi erang mum faade dendagal population kala nde ɓeydoto tigui rentade e sawɗe rentade kay e oɗo rafi tawi ko rafi Deng tawi kadi ko ɓowli caboto ɗum halfinaɓe cellal aade leydi Mali kañum enne mbaɗi erango faade kay nde yimɓeɓe kala tinnoto e koye mumen tinnoto kemen kala tinɗo e hoore mum pawgal tawi ko pawgal musgal ko wayno hoore musode walla jokkode mum ne muusa walla teskima e hoore mum tampere walla ko wiyeten tigui puuƴe woni puuƴe ɓandu mum nde ɓurata yawde yaccade kay dogande to cuuɗi cafriɗɗi ɓe kolliri ko ɓuuri yawde kay to cuuɗi cafriɗɗi saabu rafi o ko rafi o ne raɓa no fewi kadi ko rafi baro Deng noon siftinto on rafi Deng adat ɗum tigui ko ɓowɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen gam mawninde manditare tawi ko manditare gonɗo hoorejo ngalɗo catala walla oɗo mouvement biteɗo mouvement anda bikko on woni noon sokhna Fatimata Ñana hoorejo mouvement anda bikko to Lafiya Bougou gam mawninde oɗon nden anniversaire noon toon to Lafiya Bougou 4e arrondissement de district mo Bamako ñande alet nogas lewru avril gonɗen ɗo ɓe juɓɓini toon noon ko fati dokkitgol ƴiƴam woni ko wiyete don de sang kanko noon nde won noon ko jontaɗo ko jiɗaɗo kadi nder leydi he kewɗo yimɓe o waɗi erango kay nde yimɓe hirlitiɓe garata rokkude ƴiƴam yimɓe hewɓe kay ko conta yimɓe aɗa ɓe rokkude ƴiƴam men gam kay fabade e oɗo saaha joni kanko holliri tigui woni yidde ballal ma yini on fandare makko ko addude ballal makko faade cuuɗi cafriɗi fabade yimɓe kay saabu e kala sahane teske makko ngol ƴiƴam e nder cuuɗi cafriɗi ɗi leydi Mali ko ɗum saabi noon anniversaire makko woni manditare makko hikka noon o yiɗi tigui ko dillude e on fannu gam addude ballal makko e oɗon fannu yimɓe hewɓe noon tawi ko fayidinɓe joom martabuji towɗi mbawi notitade hen ko wayno Moussa Balla Touré en ko wayno on ko hoorejo jeunesse ko wayno Mandé Camara on ko président de la délégation spéciale commune 4 mo Bamako ko wayno kay Dame Seck on ko chef du cabinet du ministre des affaires religieuses et de culte woɗɓe ko wayno commissaire mo gardiɗo commissariat mo Lafiya Bougou e yimɓe hewɓe woɗɓe kay tawi ko yontaɓe diwan o mbawi tigui notitade e oɗon cérémonie ha joni habruji men ɗemgal Pular sen mima to leydi Mali jabɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja gorko mo sal dogu ko fate cimtol roɓido Afrique Alassane Oumar Mbodja salminama juuram. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV haɓuri men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno ko ɓuuri hewde e ɓalli mbawi kadi kono yiite toon ɗum ɗon tawata ko camp militaire mo Kuala e nder région Kuli Koro to banggue hirnage leydi kono Mali jamma nogas e goho ha nogas e ɗiɗi lewru ndu gonɗen ɗu caggal kay nde ɓe mbawi kadi kono yiru toon ɗin ɓalli no mbiruɗen ndi ɗum ɗo noon taw kadi koye fati koye ɓalliɓe honiyankoɓe leydi hono Mali hani e paramilitaire en mo Wagner en taw noon ko guila 12 lewru ndu gonɗen ɗu ujunere ɗiɗi nogas e joyyi toon to Seba Bougou e nder cercle mo jama ɗum noon ko nde kala kay oɗon jeune ɗum no ɓe tawi ɗon ko ɓen taw kadi ko ɓalli ɗi puɗɗima waylade wona ɗin no fewi hayni wawde kadi heɓtinde jomumen ɗum no ɓe mbawa hono heɓtinde hono jomumen ɗum noon ko gueɗe musɗe no fewi hono baɗaɗe toon ɗeyete toon to Benin to de ne wayno ko fatti kadi e sewnde taw kadi ko militaire en nde ɓe kadi ko mbawi
wono kadi wiide wonde oɗo taw kadi ko bilan moɓe mbaɗi taw ko jangu banndoko toon ñande sappo e jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu banggue rewo leydi ndi waɗi ko ɓuri famɗude 54 taw ko ɓen horyanke mo leydi hono bene wawɓe kadi ruttade jomumen ɗum ɗo ɗum mbi noon ko jangu mbaɗangu toon taw koye poste e ɗion oɗon banggue taw noon ko ma won taw ko ɓalli taw kadi ko jeetati wonande ɓen groupe mo soutien islam mo musulman mo mbiyata ɗum noon taw ko ɓen kadi kaali ko kañum en mbaɗi ngal ɗon hono baɗal ɗum noon oɗo bilan musɗo no feewi ene waɗi oɗo bilan noon ene waɗi hen kadi taw ko jangu ɓurgu kadi ɓurgu musde e ñanguji taw ko wonande oɗo groupe taw kadi ko armée mo leydi hono Benin toon to Kenya to nde woni horajo leydi mabɓe koko won période hono tawol ko William hono Ruto ko jaɗɗo jillu toon to leydi hono Chine notoyade hono nanɗo makko ɗum noon tan ko Xi Jinping ɗum noon ko toon o wawi kadi kono yaɓande leydi kono Ghana ene wayno dey ñande talatare oɗo ɓennuɗo nde woni nogas e joyi lewru nduɗo lewru fodde kay leyɗele 12 taw ko ñamoɓe franc CFA ndenti toon ngam mawninde duuɓi 50 taw kadi ko CEDEAO ko sosa ko kono hikka noon leyɗele 3 ene teska ngara hen woni leyɗele 3 taw kadi ko sahel ɗe ɗum noon ene wayno ko tawtoraka hono nde ɗo manditare taw kadi ko tiskinde woni hono Burkina Faso Mali kamɓe e Niger ɗo ko RDC Congo ene wayno dey kanko ndiɗo leydi taw kadi koto banggue mum funnague ha hande dey caɗele nan toon goni e ɗum noon e oɗon banggue taw kadi ko fatti e ɓen civil en jogui hon dey caɗele mawɗe no feeri ha noon koɓe mbiyata ɗon taw kadi ko oɗo bureau ko mo mbiyata ko Nations Unies e taw kadi ko fati haqqe aade ɓe mbi wonde ɗon toon ene waɗi oɗo saaha ene wayno dey toon dey koko yaari caggal no feewi e gila kay e lewru février 2025 gueɗe kamtorɗe ene mbaɗe oɗon jeune taw kadi koto banggue no mbiɗen ni funnague leydi ni Ghali Abouba ko ɗum de togguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Bojgol commence andogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juuɗama ha to galle ceerno Amane en to ka heydi ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderne ha to galle makko Sama Sa Kilinkare ko taari ɗum kala kabaruji men jooɗam jaɓiri koto leydi Ukraine puɗɗoɗen armée leydi Russie nana jokki kay wadde bombardement ji mum musɗi guila weddade bisilaji ha e dornaji mum kala e nder leydi Ukraine jamma hanki o bombardement mabɓe musɗo ɓe mbaɗi ɗum kay ɓe mbaɗi ɗum koye nder wuro wiyetengo Kiev ko woni lamorgo leydi ndi ko famɗi kala 12 neɗɗo wasi hen pittali men fodde 90 woɓɓe kadi mbarmi hen barmanɗe musɗe no feewi e nder barminaɓe ɓe ene tawe hen sukaɓe tawi ko kurkaji jeegomo koto leydi Israël paaɗena armée leydi Israël waɗi erago faade dendagal ɓen tawi alkamɓe ko alkamisa hande o no gasanayi lewru avril ɓe mbaɗi gon erago faade dendagal yimɓe holɓe nder wuro wiyetengo Beytel Hanoun eɓe wuro wiyetengo Cheikh Zayida nde tawe to rewo Gaza kañumen kala nde eggata nde civil ɓe kala eggata ɗi nokkuji ha laaɓa ko ɓuuri yawde e yaccade saabu kayɓe kolori koɓe jogorɓe lorwade toon bomboje tawi ko bombardement musto no feewi ɗum noon ko caggal kayɓe teski e kala saaha e nder ɗiɗo nokkuji ɗiɗi kalɗen e kala saaha roquettaji tigui e roquettaji e bomboje en ummoro on banggue faade leydi mabɓe toon to Israël kamɓene koɓe ɗaminiɓe wadde toon larwade larwango musgo no feewi koto leydi Iran paaɗen jagoto gay leydi Iran kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele hono biteɗo Abbas Arakchi o woni tigui o waɗi proposé alkamisa hande o proposé wonde kay so tawi ene moti omo foti yettade leydi Allemagne o yaha ha to leydi France o yaha ha to Royaume-Uni ede koko fate kaldigal ko fate nucléaire hakkude mabɓe e winderde koto leydi koto Rome paaɗena Rome tawe to Italie 50 hoorejo leydi e wondude yimɓe sappo wiyeteɓe les souverain ko wayno luwaji ko wayno noon kolliri tigui ko alkalori alkamisa hande o ko fuɗɗi kay winditade hollirde ko wawoɓe arde ke ko aroɓe tawtorede ko fate wirde woni finiray Papa François kay gonnoɗo mawɗo diine Isa yankoɓe on finiray noon ɗaminiɗo yuɓɓinede 7
wonata ñande aset no gase jeegoma lewru avril to place Saint Pierre mo roma temedere capantati délégation kadi tawi ko délégation ngaji hobbe woni délégation étrangère confirmi kañum enne ko aroɓe kay to taroɓe tawtorede kay oɗon cérémonie hono roi wondude reine d'Espagne e Donald Trump hoore dola Amérique Emmanuel Macron horejo leydi France ɓeɗo kala binditima hollirde kay wonde ko aroɓe tawtorede oɗon cérémonie koto leydi France uddirtena kabruji men janngu tawi ko janngu laaɓi waɗi e nder lycée goto to wuuro witego Nantes e nder leydi France ɗum ko alkamisa hande o nogas nayyi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ko élève goto noon tawi ko janggowo e nder école kañum tigui dufti laaɓi muɗum o woni yuude yimɓe e nder jugol yimɓe he noon o wari tigui o wari élève goto o yoɓima fittade mum élève aji tati woɓɓe kadi o barmini ɗumen hen ko adi kay komo teeɓe ɗum noon tan o waɗi koye nder lycée goto to biyeteɗo lycée Notre Dame de toute aide to Nantes ɗum waɗi ko sanga 12h waktu France e ngan sanga futane woni 11h30 ko élève goto noon tawi ko élève janggowo e nder lycée o ko kañum waɗi ngal ɗon baɗala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi koto Madina Gounass ko Amadou Samba Lo roɓiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodjo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on